wonno be jeewa so ko ay do ala ni ngam be hongo wonno ma hola ala mo ko yaw gan jonna fi wodo jeewa gay ay ngem do ali saida ndu do am yo lelo oro ay so ko sudu la ay wonno ha poche dum Wopu. Ah, jadi buat. Jadi ni. Ah, ye. Boleh banget. Aku nanya orang kita. Ah? Mana musuh ni menang apa? So, ini berada di Chorus. Kau kada dulu. Saya nak ngayon nak ya. Apa? Wow. Siapa? kamu rasa kan pembantu Ayo, yo apa pemnet nanti. ayo anjur ya bu ayo mengiru grandem
e ha joni machine ngaji ɗi to jaggiri men ɗum ko Mamadou Sibi neɗɗo mawɗo mbaɗo mawɗo kamɓe mum ko grand technicien sa hande o e ha joni mana joom suudu makko hono nde joni jofni weltidira hen e taw en jejjitani ha joni mana Rama Ndiaye neɗɗo mawɗo o grand danan kañum ne tawra mana jonde jogo hen welama ɗum noon ha joni alaɗa mbiyanmi sana eɗen dokke présentation mana teddidirten mana hirde nde e ha joni wi joom garde makko gonɗo saha hande o kay jimɓe joni sambaynayi ɗon jimi jam jaatigi ɗannimi neɗɗo mawɗo saha hande o kañum ne hano suttortume balloji weltodira hen hannirde ni e ha joni o wi mana ñeeño makko seeɗil makko faylo makko hono Yero Sylla e mana ko yimɓe fof ne gandi Yero Sylla mana ko chauffeur international sa nani CX dogo mana hakkude de asman ko mana ko Yero Sylla ko chauffeur sa essence ganda saha ɗo so hola ha ngama kamko sabra ɗum omo teddidire mana jonde nde Ama Diaw mana wonɓe saha ɗo miro e wondandeɓe joom suudu muɗum Moulay Sar yimɓe mawɓe mana ko sehilaɓe jaatiguen mana Aw Penda Sall kañumen e teddidire e jonde nde Samba Diaty Mbumba kañumen e weltidire e jonde nde Alassane Sow Alassane Diaw Alassane Sow e joom suudu muɗum kañumen e weltidire e jonde he e wonno ko sattidinde Aw Penda Sall e saha kala ko yiɗode Ibra Fall e galle mum ni kañumen e weltidire e bande he Samba Dioula e joom suudu mum e weltidire e bande he Abdoulaye Sy e joom suudu mum e weltidire e bande he Samba Dioula Gaye e weltidire e bande he Jambo Gaye gonɗo saha ɗo Dakar ne weltidire e bande he Harouna Thiongane e joom suudu mum e weltidire e bande he Koye Siri Dramé gonɗo saha hande o Nouakchott mana yimɓe fof ne gandi so faɗa ha ngam ɗo murten ɗo kamko sabra ɗum kañum mo weltidire e bande he no hannirta ni Rati Diaw ne weltidire e mana e bande he Korka Diaw ne weltidire e bande he nan Adama Sarr e famille mum ne weltidire e bande he haw docteur ɓurɗo andirede 10 miro togoro makko o kañum ne weltidire e bande he haw docteur Diaw ha joni kadi mbiyen ko Miss Miro ne weltidire e mana e jonde he e ha joni mana kala beltotoɗo mana e jonde nde ina weltidire hen Moussa Kamot kañum ne weltidire e bande he e ha joni mana ɗumen jooɗi ɗo ko jonde weltare weytare jonde ndema e ha joni waɗata animation mana film ɗo walla ha joni balɗo ko NH Baba Mal ɗon andirede boîte o ko ten yaka malaɗa kay kañum joguiji tan accompagnement belɗo mo nanko ɗo Samba Tabourla e kañum ne ko ñeñ mabɓe ne weltinire mana e bande he e ɓe tigi tan seyi makko Mamadou Ndiaye Ba gonɗo saha ɗo Dakar e wondandeɓe joom suudu Aissata Dia e ɓe tigi tan Binta Ba joom suudu Salif Lam e woranko yakra en ɓeɗe so Philippe Goma jogi hen walla belamma no hannirta ni ɗum no alan mbiyede sanañiraji bamma caggal manaɗo jooɗin ɗo face à face jamma hannde o yaggirmo dande ma nde no hannirta ni ha joni présentation ko gawlo Allah gawlo Salif Lam walla niveau international Mansour Dine Seck e sa hannde o mana ko welamma e weytare mana wongoytene ɗum noon alano welni sona jamma hannde o ko jamma beela e caggal ha joni kucciɗen ɗo e monsieur Sibi mana technicien international sa hannde o e mana ko cagga affaire nde no yaani no hannirta ni ɗum noon alano welni sona eɗen fuɗɗo e yirde meɗen weltinen pittade meɗen caggal mana ɗo madame Lam jagui ɗo borade nde no safrani no hannirta ni e yimɓe ɗo jogo hen welama hono Dieynaba Diallo wona jeewo wele teppel wele teppel o wona jeewo mbaɗe ko ɗon ha goɗɗo dañe o mana
Belum. Awi kompani mau. Enjole
Atara
Dama jaay nana
morceau bi ñuy jël dama bëgg nga jël xaw bu baax parce que moom morceau mooy wéy laaj bi mooy rajo Sénégal waaye ci jëlee la jël waaw dem na wala demagul dem yàlla
Ena ba jalo mi yewa
Benande basuji, kano
pe chokai mi bigalle ke do gone go be sorgaji ko yi habe ti jangonam de tala ke dogana ma yo bi kariyo ye bingel kare katimilana ere jahawa saliya de kameto ya di bere sanmina jola kale jo mo jom bagarom bal mamoda jalla kametamba omuye ila na paygino kinan yelendo kedando kana kanan lana mo don buri salanka buri jankalanka buri tolendo buri hendo yawe arna bam lodo pakin jede lanko tarawa kam jahawa sawaliya le kameto yadi lesan mena jola kale jo mo jom bagarom bal memotela kamesambo kela na paygino yelendo kedando kana kanan lana mo don buri salanka buri jankalanka nan buri tolendo buri hendo yawde arna bam lodo pakin jede lanko tarawa kam jahawa sadiya kameto yadi bere kanne jola bane jo mo jom bagarom bali lele lali garata rapi ele lele lele garata rapi alla de ko ale la tuala pendo tarapi ele lele lele garata rapi na de triye te ni tarapi
Oh,
jire ndeke no nange boro ngare tatna berde men jole ne alla jomirawa la ya gilina mudi gilin bara koy na gilina jade bemteje la Yama koy na ni jenga ode na ni nyara dijiti mi der janna denda ngoni mi jam mote giredam mi jam koy sore dule mi jam dijiti lede mi jam ti me gure mi jam tati ma nyamre lo moy landam mi le mi meroya mi me ya ne gireda Get me, mi ha, pon me, madalari.
binta alilare walada mata ya niwe anai tan tamba jalare ne do ne la san solare alaje o ma solare anai tan musa da dolare walada musa solare walada mata ya niwe anai tan mata ya niwe laram yoy mare laram yoy mare he otayani he otayani ye otayani No va. Belum. awi kompani Ah, mau dia dendam. Belum. Aku malas sama dunia pun kamu. Ah, wah dia sudah begitu. Lalu, ayo dede jerebina ayo ini aku. Dua ni kelas. Si bodoh bejo, sebelum ada. Alam ini kan berong kawan. Mak bola. Alam pun kau, yang bukan jual nak. Si bodoh je. Okay. Ay gendo. Kali. Saya dah dulu itu aku dulu. Orang itu. Ay suruh lama. Orang apa sih tu? Wupu. Jadi. Bulan balik, aku nanya orang kita. Ah, mana musuh ini menang apa? So ini berada di curug. Kau kada dulu. Saya belum kayu pengertian. Apa? Siapa? kamu lihat kompan doa Ayo, yo mau pamit nanti. anjule mo ayo mani ko grandem na
Assalamualaikum bandiraɓe juuɗiɓe caggal yettude allah e ɗulaade mum e yettude cheikhna Ahmad Tidiane mana sahan ɗo min gonɗo koye jamma weltare weytare jamma nema sahan ɗo ko ɗoytine nokkude wiye créy min goni ene wayno ñalawma hande o yimɓe ne jaare samedi 18 décembre 1982 e caggal nde Allah ene reeni en ha sahal ɗo addi en ɗoyten train amen kawri ɗoyten mana e sehila men nene amen gila hannde taw haddarade guiɗo amen e saaha kala e jeyde sababu mana jonde hannde nde hono hawa fedda sam ha joni sen mbela wiye ko kuma garme mana kalmi ɗotirade girgam on kalmi welletake na girgam rufitaki ko jom saaha mo arda e namgal o woni saaha ɗo ko ɗoytene e nder kalne ƴettigo sehil makko hono amalam ina jeeya nokku wiye madina jaaji o wiye nde ɗum ɗon sadio caggal hannde ko jamma weltare weytare ala no wona sona men goɗo ɗoyten taw ko weltidi wittade amen e mawɗide funankagal o wi ha joni ko waɗan ɗoyten mana bande suufude mo ganduɗa wonko weltidiri hen sehilaɓe makko e yimɓe makko kala gila wonɓe ɗoyten e waalo fenno ha wonat ɗum ɗo e waɓe bo e sibo amalam e joom suumu ɓi ko hono dieynaba haw fedde sall eɓe teddinira e bande o tawtora ɗum e ha joni mana sadio flaɓe tawtora bande o e teddinire ɗum ceerno gongre gongo hono ama sow walla mbiyen golbura fem kañum ne kawtora jonde nde jogui hen welama no hannirta ni e ha joni mana sey men ndeno jaay tawtora jonde nde e ha joni machine ngaji ɗi ɗo jaggiri men ɗum ko Mamadou Sibi neɗɗo mawɗo mbaɗo mawɗo kamɓe ko grand technicien sa hande o e ha joni mana joom suudu makko hono nde joni jofde weltidira hen e taw en jejjitani ha joni mana Rama Ndiaye neɗɗo mawɗo o grand danan kañum ne tawtora mana jonde e jogo hen welama ɗum noon ha joni alaano mbiyatmi sana eɗen jokke présentation mana teddidirten mana ɗirɗi ɗen e ha joni wi joom galle makko gonɗo saha hande o kay jimɓe joni sambayna e woni jibi jam jaatigui ɗannimi neɗɗo mawɗo o saha hande o kañum ne hano suttortume balloji weltidira hen hannirta ni e ha joni o wi mana ñeño makko sehil makko faylo makko hono Yero Silla e mana ko yimɓe fof ne gandi Yero Silla mana ko chauffeur international sa nani CX dogo mana hakkude e asmane ko mana ko Yero Silla ko chauffeur sa essence ganda saha ɗo so wala hangama kanko sabra ɗum omo teddidire mana jonde nde Amadou Diaw mana wonɓe saha ɗo biro e wondandeɓe joni suudu muɗum Houlay Sall yimɓe mawɓe mana ko sehilaɓe jaaguigue mana aw pene sall kañumen e teddidire e jonde nde Samba Diaby Mbumba kañumen e weltidire e jonde he Alsan Sow Alsan Diaw Alsan Sow e joom suudu muɗum kañumen e weltidire e jonde he e wonno ko sattidiɓe haw fedda sall e saaha kala omo lijoɓe Ibra Fane galle ɗumni kañum ne weltidire e bande he Samba Dioulaye joom suudu mum ne weltidire e bande he Abdoulaye Sy e joom suudu mum ne weltidire e bande he Samba Dioula Gaye ne weltidire e bande he Jango Gaye gonɗo saha ɗo Dakar ne weltidire e bande he
haarude congade jokkude mum e weltinire e bande he koytiridirade goɗɗo sa hande o noon cotta mana yimɓe fof ne gandi to faɗa hagama ɗo ɓurten ɗo kamko safrat ɗum kañum mo mena mo weltinire e bande he no hannirta ni rakki jawdi weltinire e mana e bande he gorko jawdi weltinire e bande he nan adama sare famille mum ne weltinire e bande he haw doktel ɓurɗandire gismiro togoro makko o kañum ne weltinire e bande he haw doktel jaw ha joni kadi mbiyen ko mismiro ne weltinire e mana e jonde he e ha joni mana kala weltotono mana e jonde nde ina weltinire hen Moussa Kamot kañum ne weltinire e bande he e ha joni mana ɓeɓe jooɗi ɗo ko jonde weltare weytare jonde ndema e ha joni waɗana animation mana film ɗo walla ha joni balɗo ko en hajo baba mal ɗon andrede boito ko ten yata malaɗa kay kala joguiɗi tan accompagnement ɓerɗo mo nanko ɗo Samba Tabourla e kañum ne ko ñeñ mabɓe ne weltinire mana e bande he e ɓe tigi tan sey makko Mamadou Ndiaye Ba gonɗo sahanjo Dakar e wondande ɓe joktuɗum Aissata Dia e ɓe tigi tan Binta Ba joktuɗo Salif Lam e woranko yakra en ɓenne so Philippe Goma jogi hen wona belamma no hannirta ni ɗum no aɗani ɓenne sonañirajo bammal caggal manaɗo jooɗin ɗo face à face jamma hannde o yaggirmo danima nde no hannirta ni ha jonde présentation ko gawlo Allah gawlo Salif Lam walla niveau international Mansour Dine Seck e sa hannde o mana ko welamma e weytare mana wonɗoytene ɗum noon aɗani ɓenni sona jamma hannde o ko jamma beela e caggal ha joni kucciɗen ɗo e monsieur Sibi mana technicien international sa hannde o e mana ko cagga affaire nde no yaani no hannirta ni ɗum noon aɗani ɓenni sona eɗen fuɗɗo e yirde meɗen weltude pikkade meɗen caggal manaɗo madame Lam jagui ɗo borade nde safrade no hannirta ni e yimɓe ko jogo hen welama hono Dieynaba Diallo wona jeewo wiyete teppel wiyete teppel o wona jeewo mbaɗe ko ɗon ha goɗɗo dañe o mana
Salib la